Kitaabu 12, baabu 11, darsu 2. Ka Mulakhasul Fiqh. Wa yalzimu, hino waɗɗi azzawju moodibbo on, alwat'u, yottagol ɓeyngu makko, ida qadara alayhi, si himo waawi ɗum, si himo hattani ɗum. Kullu sulusin, kala e tataɓal sana, kullu salasa sanatin, kullu sulusin, kala tataɓal sanata marratin, hitaande wootere, ida talabati zawjatu dhalika, si tawi woni ɓeyngu makko ɗaɓɓiri mo ɗum. Bi maana e kala tataɓal hitaande nden, nde wootere, bi maana ko faanda e kala tataɓal hitaande, en anndi e awalegoy ɗum ko lebbi nay kala. Lebbi nay kala ko fanɗi o, ko fanɗi, haray himo haani yiidude e ɓeyngu makko nde wootere. Lebbi nay kala, lebbi nay. Anndi ko nayiiji tati woni 12. Li anna Allah ta'ala, sabu Allah tedduɗo towɗo on, qaddara dhalika, o eɓɓi ɗum, fi arba'ati ashhurin, e nder lebbi nay, fi haqqil mu'li, e nder haqqe oɗo caameɗɗo, oɗo seedaaɗo. Fa kadhalika, hono noon kadi, fi haqqi ghayrihi, e haqqeeji tanaa makko kanko mo seedaaka on kadi. Wakhtara Shaykhul Islam Ibnu Taymiya, e Ahmad bun Taymiya kanko himo suɓi wujubahu, toode na waɗɗagol ɗum, e bi qadri kafayati zawjati, embere ko waawata yonude kum sonnaajo on, ma lam yadurruhu, ma dama ɗum waawata lorrude gorko on, aw yushghiluhu, ma suhlina mo, itta mo, an talabi ma'ishatin, ɗaɓɓugol nguure makko on, min ghayri taqdirin, ko alda e happande bi maddatin dumunne. Wa in safara zawju, si modibbo on voyage fawqa nisfi sanatin, ko ɓuri feccere hitaande, wa talabati zawjatu, modi makko, ɓeyngu makko landike mo, ɗaɓɓiri mo qudumihi, artugol makko, lazimahu dhalika, haray artugol makko waɗɗike, illa fi safari hajjin, so nara ko e voyage hajju, wajibin waɗɗiɗo, aw ghazwin, ma ɗum jihadi wajibin waɗɗindi, aw kana, ma laato, la yaqdiru, o wawata fiw, fiw, fiw alal qudumi, argol e on ɗon saa'i. Fa in abal qudum, so tawi noon o saliki argol, min ghayri udurin, ko alda e nganto, yamna'uhu, ngono sakkimo. Wa talabati zawjatu, ɓeyngu makko awa landike joni at-tafriqu, cergal direct bayno makko ne maɓɓe. Haray kon ɗum waɗɗi imamu on. Furriqa, haray ko yo sendindir baynahuma hakkunde maɓɓe al-hakimu, ñaawowo on. Ba'da murasilatuhu, ɓaawo nelgol nelal e makko. Li annahu, sabu kanko, taraka, o acci haqqan geɓal, alayhi, fawi ngal mo. Tatadarraru zawjatu, ngal tawata hino lorra sonnaajo on, bi tarkihi, sabu accugol maggal. Wa qala Sheikhu Taqiyuddin, o ɗo maaki, wa husulu darari, awale hewtingol lorra on, li zawjati, wonande ɓeyngu ngun, bi tarkil wat'i, sabu accugol rendugol e makko, muqtadun, ɗum ko ñaaway ɗum, lil fusqi, bonnugol dewgal ngal few, bi kulli halin, e kala alhaaliji ɗin. Sawa'an, no fota ter, kana, laatike, bi qasdin, ko faandunde, min azawji, immorde e modibbo on, e ko espere o warri, aw bi ghayri qasdin, ka ko ko alda e faandunde. Walaw ma qudrati, hay so tawi ko wondude e taaqagol makko yiidugol e sonnaajo on, aw ajizahu, ma ko wondude e ronkugol makko tawata o wawata. Kan nafaqati, wano dépensugol, wa awla, e ko ɓuri handude e muɗum. Wa yahrumu, hino harmi, ala kullin, e dow gooto kala, min azawjayni, e ɓee ɗo resindirɓe ɗiɗo, attahaddusu, yewtugol, bima yajri, ko ko feƴƴata, baynahuma, hakkunde maɓɓe, min umuril istimta, immorde e fiyakuuji dakmitagol ngol, yi rendigu mbaldi ndin hakkunde maɓɓe. No harmi gooto kala e maɓɓe nde fillanto ɗum goɗɗum few. A ɗum ko teddungal sonnaaɓe, sifotooɓe ka kurinde no defa, ma sifotooɓe ka laawol maakiti, ma ka laawol luumo, ma ka laawol ngesa, ma ka laawol yahugol ka golle mum, sifagol ko feƴƴindinta e moodiɓɓe muɗum ɓen. Rawa Muslim, Imam Muslim hino filli anna nabiyya, wonde annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, sharru nas, ko ɓuri bonde yimɓe ɓen fop, manzilatan, place, inda Allahi, ka Allah, yawmal qiyamati, ñande darngal, ar rajulu, ko gorko, yafdi, mo no leloda, ilal mar'ati, faade e sonnaajo mum, wa tafdi ilayhi, sonnaajo on kadi leloda e makko kanko gorko on, fa yanshuru sirraha, o immo bimbi si weeti, o saakita gundo o sonnaajo. Wa tanshara sirrahu, ma ɗum oɗo sonnaajo si weeti bimbi saakita gundo moodi mum. Ko ɓee ɗo ɗiɗo ɓuri bonde nokku. Fa dalla dhalika, ɗum ɗo hino tinde, musiɓɓe julɓe, ala tahrimi, e dow harmugol, ifsa'u zawjayni, e furñutugol ɓee ɗo resindirɓe ɗiɗo, ma yajri, kon ko feƴƴata, baynahuma, hakkunde maɓɓe, min umuril istimta, immorde e fiyakuuji dakmitagol, min qawlin, immorde e konnguɗi, ko feƴƴata hakkunde maɓɓe, aw fi'lin, ma ɗum kuuɗe, ko feƴƴata hakkunde maɓɓe. Fa lizawji, no woodani ɓeyngu ngun, no woodani moodibbo on man'u haɗugol zawjatahu ɓeyngu makko minal khuruji yaltugol min manzili iwa ka galle makko li ghayri hajatin ko alda e haaju daruriyatin jorrayankeejo. O mari droit wiigol oya yaltata ɗon, oya buusata ɗon few. Gorko na yo woni wecceeri, wona yo woni jaasuɗo foofuɗo. Fala yatrukuha, wona yo accuto ɓeyngu makko tadhhabu o yaha haythu sha'at kala ka o faala, ka o fokkiti wo yo yahu, ka o fokkiti wo yo yahu. Wa yahrumu alayha, hino harmi kadi e sonnaajo on al khuruja yaltugol bila idnihi ko alda e duŋinanagol moodi mum, moodi makko yanana mo, li ghayri daruratin ko alda e lorra. Kon ɗum woni lorra, masalan, fure on waalike, ma ɗum masalan, e nawnaare nden yani ronkiti, ma kanko tigi o nawni. Wa yustahabbu, hino yiɗana li zawji, moodibbo on kañum kadi, an ya'dana laha, nde o yananta mo bil khuruji yaltugol, li tamarrudin fi, ko ɗum woni sabu nawnaare, o yaha o ñawndoyo. Li tamarrudi muharrimiha, o e kan wano, fii nawnaare harmanɗo mo kanko debbo on. Ka akhiha, wano koto makko sino nawni, wa ammiha, e bappa makko, ben makko, kaaw makko. Lima fi dhalika, sabu ko woni kon e accugol mo o yaha o ndaaroya ɓee ɗo min silati rahimi, jokkugol enɗam. Si woni haa ɓe selli yi'aali mo, ɓe felay mo. Si ɓe selli ɓe ne mi sikkanano ma ɗum ɗo mi nawnay mi waalo ɗo yontere ronka arde ndaarala. Ko ɗum waɗi si debbo on waynike mo, mo haani mo yanande bal. Hay si debbo o annditaali ɗum, ɓa ko gorko on timmi hakkil, himo haani anndutude yahu ndaaroya bappa ma, ma mahin ndaaroyen koto ma. Wa laysa lahu, haananaa mo an yamna'aha, nde o sakkoto mo, haɗa mo min ziyarati abuha, abawayha, juuroyagol mawɓe makko ɓen, laha wonande mo fi bayti ka suudu makko. Min ziyarati abawayha laha, arugol juuro mawɓe makko ɓen fi bayti ka suudu makko. Ɓe maana o haana wiide debbo, mi yiɗa yiide yumma ma en ɗo, ma ben ma en ɗo. No, yumma makko e ben makko, ko yo yaanu ɓe ɗiɗo ara juuro mo ka nder galle makko ɗo. Illa idha khafa, so wona si hulama minhuma e maɓɓe dorara lorra. Masalan, si tawi ni tuma nene jon ari kala ma baba jon ari kala, en balɗe ɗum fof haray sonnaajo no duukuturunni, ma hino yenna, ma hino yana e siinamo, ma no salanoma, haray ko sabu ɗum ɗon. Bi ifsadiha, bonnereji makko kanko debbo on, alayhi e hoore gorko on, bi sababi ziyaratihima laha, sabu juuragol mawɓe makko ɓen wonande mo. Falaw, haray si tawi ko no woniri, haray ɗon no woodani gorko on droit man'ihima, sakkagol ɓe fii kala ko kamɓe jibini ɓeyngu makko, kono haray hino woodani mo droit, Islam no jonni mo plein raison, sakkagol ɓe inna ɓe arata hina idin on tuma min ziyaratiha fii juuragol mo. Wala hu no woodani mo kadi man'uha, sakkagol mo min ta'jiri nafsiha, e ko ɗum woni e luwingol hoore makko. Luwingol hoore makko, watta haaqiha, watti haaqiha, e ko ɗum woni e yawitagol ma kanko sonnaajo on bil wazaifi, laaɓal ngal. Li annahu, sabu kanko gorko on, yaqumu, ko darotoɗo bi kifayatiha, fi yunugol mo. Wa li anna dhalika, e sabu ɗum ɗo foppo, yafutu alayhi, fuutinay mo kanko gorko on haqqahu geɓe makko ɗen alayha, ko woni kon e hoore sonnaajo on. Wa yu'talu ɓolɗinay, wa yu'attilu ɓolɗinay tarbiyatuha, needi makko ndin kanko sonnaajo on, ko woni ata kon li awladi, ɓiɓɓe makko ɓen. Bi maana si debbo on yalti ƴettama golle, jooni anndi ko ƴettuɓe mo golle ɓen ko leer nde ɓe acciti mo wo, e ko nandita tawi ɗum. Wa yu'arriduha, weeɓitay mo kanko debbo on tigi lil khatari, e dansereji al khulqiyyu, ngikku yankeji. Ngikku makko ngu bonay ton kala mo o ñallida tan ila bimbi ha kekeɗe, ko ngikku ɓen ɗon ngun o ƴettata. Khususan no hertinori, spécialement surtout fi hada zaman, e nder ngu jamanu meɗen ɗo. Alladi, ngu jamanu ngu andanɗa hoore ma, e qala fihi, e alladi ngun jamanu qalla, fanɗi fihi e maggo al haya'u, hersa, wal ihtisham, e hulugol muge fi piiji bonɗi ɗin. Wa kasura, tata hino ɗuuɗi fihi e nder maggu da'watu su'i, noddanduji bonɗi, wal ijrami, e boneji. Wa sarat, de salan ni wontude annisa o sonna ɓen to khalito rijala, hiɓe jillondira e worɓe en fil makatib, e ko ɗum woni ka windandeji, ka maktabaji, wa majalatil a'mal, e ka golleli wenjeyankoji. Wa rubama heewi tahsulul khulwa, de sa ko weddodagol wawata heɓade, weddodande al muharramatu harmunde. Fal khataru, dansereji ɗin, boneji ɗin, shadidun, hiɗitiɗi, wal ibtiadu anhu, woɗɗitagol ɗi, wajibun ko waɗɗi ɗum, akidun no tentiri. Wala huno woɗani mo kanko gorko man o ha sakkagol ɓeyngu makko, min irda'i waladiha, muyningol ɓiɗɗo makko, e min gayriha, tana hoore makko. Nde o ƴettata ɓiɗɗo makko on, o jonna debbo go yo muyninanmo, illa li daruratin, sona ko sabu lorra, no hanani gorko on haɗugol ɗum ɓeyngu makko. Wala yalzimu zawja, e ngannaki sonnajo on, ta'atu abawayha, ɗoftagol yumma makko e ben makko, ida talaba minha, si ɓe ɗaɓɓirimo, firaqu zawjiha, sirtugol e mawdi makko. Si ɓe innimo he yaltuka o gorko, haray ɗum ɗon wala ta'atahuma, haray ɗoftare alanaɓe e ɗum ɗon, haray o ɗoftotako ɓe e ɗum ɗon. Fi ziyaratiha lahuma, ko ɗum woni e juuragol ɓe wonande mo, juuragol mo wonande ɓe. Ida kana silatike zawjiha, mawdi makko la yarda, e yiɗa yarlaki bidhalika ɗum. Bal koni ta'atun zawjaha, ko ɗoftagol mawdi makko a haqqo ɓuri hanude di ɗoftagol yumma makko e ɓen makko. Wa qad rawal Imam Ahmadu, gomɗi fillike Imam Ahmadu wa gayri e ko hinamo kanko, anna ammatu Husein, wonde yaaye Husein, atatin nabiyya, o arno ka annabajo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala wi, "Adata zawjin anti?" Ene ko a jommodi, bi mana a jombama? Qalat, sonnajo inni, "Na'am." Hi. Qala, o wi, "Unzuri, ndaari, ayna anti minhu, ko honno waɗuɗa e o gorko, ndaari ko honto wonanɗa o. Fa innama huwa jannatuki wa naruki." Andu tun, o ɗo modi ma ko woni aljanna ma on, ko woni yiite ma nge. Nelaɗo makani ɗum kanko sonnajo arɗo on ka maɓɓe. Wa yajibu, no waɗi ala zawji e dow modi bon, ida kana law silatati kem akthara, ko ɓuri ɗuɗude min zawjatin, e ko ɓuri ɗuɗude ɓeygu goto, an yusawi, nde o fonnata ter, baynahunna, hakkunde maɓɓe, fil qasmi, ka sendugol ñalaɗe ɗen, bi tawzi'i, sabu sendugol az-zamani, zamanu ngu, baynahunna, hakkunde maɓɓe. Li qawli ta'ala, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Wa qala ta'ala, "Fala tamilu," wata on oñode e maɓɓe, kullal mayli, kala oñande, fatadharuha, ha sakko terto ɗon oɗa kal mu'allaqa, wano sasahun yowi kun. Wa tamyizuhu, sendendirgol makko, li ba'din, li ba'dihinna, yoga e maɓɓe, ala ba'din, e dow yoga, maylun, a ɗum ɗon non ko oñare. Yadawul ukhra, nde tawata nde no terto oya sonnajo kal mu'allaqati, wano yowaɗo. Wa imadul qasmi, e tugagol sendugol ngol, al-layla, jemma, wal mubit, e walagol ngol. Li anna al-layla, sabu jemma on, ya'wi, woni ko waloto, takkoto, fihi muɗum, al insanu, neɗɗo, ila manzilihi, faade ka galle makko. Wa yuskinu, o deƴa, ila ahli, faade e ɓeygure makko nden. Wa yanamu, o ɗano, ala firashi, ka daɗɗude makko, ma zawjati, wondude e ɓeygu makko, adatun. Ko ɗum ɗo woni aada neɗɗo on. Wa man ma'ashahu, on mo tawi ngure muɗum on, fil layli, ko jemma, kal harisi, wano gardien aynowo, wona hawi e ko nantata ɗum gollirowo jemma tun. Fa inno haray oɗo yaqsimu, ko sendata, bayna nisa'i, hakkunde sonna e makko ɓen, fin nahari, ko ñallal ngal, ko ñallal ngal wonata tuuru tuuru on joni. Wa yakuna, laato, annahara, ñallal ngal, fi haqqihi, ngal ɗum wonti haqqe makko, fi ɗanagol fowto wonda e ɓeygure mum nden, kallayli, wano jemma on, fi haqqi ghayrihi, wano woniri haqqe yimɓe hedditiɓe tana makko ɓen. Haray kanko, wa yuqsim, haray faame kadi, wa yuqsamu, sendante ñalaɗe ɗi, lil haidi, fiiliɗo wonni fasa'i, e wonɗo ide ƴiƴam ɓesungo, min zawjati, morde ɓeyguli makko, wal maridatu, e nawnuɗo fo. Na fi wigol oɗo ɓayno nawni o mara tuuru, ma ɓawo ɗo no jibini o mara tuuru, ma ɓawo ɗo no hiide ella o mara tuuru. Ɓe foppo heɓe fota tuuruji ɗin. Li annal qasda, sabu fandunde o sendugol tuuru, wona yedugol mbaldi ndin tun. Assukunu, ko fiya deeƴu e makko, o deeƴa e ma, wal anasi, e ittondirgol wula. Wa dhalika, ɗum ɗo yuhsalu, e heɓi ke wo bima biitihi, sabu waalugol makko kanko gorko on, indaha, takko makko kanko debbo on. Walaw lam yuta, hay so tawi ni kanko sonnajo on, walaw lam yata, hay so tawi kanko gorko on o yottota ko e mbaldi. Few, walaysa law hananamo an yuqaddima, nde o adorta, ba'dahunna, yoga e maɓɓe, ala ba'din, e dow yoga, fi bidayatil qasmi, ka fuɗɗagol sendore nden, illa bil qar'ati, sona waɗugol urɓa. Masalan, sa jombi ɗiɗo, sa jombi ɗimmo a naadi, sellata ka fuɗɗora a waɗi tuuru tuuruji ɗin, a waɗani ɓe gooto kala balɗe ɗiɗi, sellata ka fuɗɗora fi wigol ɓay ko debbo an arano on ni, ko mawɗo ɓeyngu an mawɗo on ni, ko o adi lan nokkande ndundi. Joni haray ka makko mi adoto waalude. Mi yaha non mi waaloya non joni ka jomba jon ɗimmo makko on, ɗimmo on. Ma haray ka arano on mi adoto waalde, mi waala ka ɗimmo on non, mi waala ka tammo on. Haray sellata ka adora ka arano on wo, ka sakkitorowo si wona waɗa urɓa, urɓa on nanga goɗɗo e maɓɓe. Aw bi ridahinna, ma weltorgol maɓɓe yarloɓe bi dhalika ɗum. Sa andi arano on yarlike ya fuɗɗor ka aran, ka sakkitoro on ellala. Ma si sakkitoro on yiɗi yarlike nde fuɗɗorta ka arano on ma ka hakkundejo on, haray ellala. Kono wigol tun fi ɓay ko oɗo adi arde ma ko woni mawɗo on, ma ko o hecci, ma ko woni jombaji on, ma ko woni paykunkun, haray ɗum ɗon fof sellata musidɓe julɓe. Li anna al bida'ata biha, sabu fuɗɗorgol oɗo, foti ko aran on, foti ko ɗimmo on, foti ko tammo on, foti ko nayaɓo on, duna gayriha, ko alda e oya sakkitoro, tafdilullah, haray ɗum ɗo woni ɓurnugol mo, ko fi ɗum waɗi siko kanko adorte. Ko ɓaaray ko kanko ɓurna e hoore oya, ko fowno. Awale wa taswiyatu, fonnugol ngol baynahunna, hakkunde maɓɓe, wajibatun. Ɗum ko waɗɗi ɗum. Wa laysa law, hananamo kadi an yusafira bi hidahunna, nde o voyage data goɗɗo e maɓɓe, illa bi qur'atin, so wona waɗugol urɓa, urɓa on nanga oɗa. Aw bi ridahunna, ma sabu welaye hedditi ɓen, ɓe suɓo wayyaadu e makko. Li annahu, sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kana o laatike, idha arada safara, so faalama voyage, aqra, o waɗay urɓa bayna nisa'i, hakkunde sonna e makko ɓen. Faman kharaja sahamuha, kala mo urɓa muɗum on yalti alegoy, kala gañiɗo kharaja biha, o yalti.